Fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, takkusaan yoni to Hayre Gollera, to Hayre Mbaara, to Hayre Law, to Kasga, to Seeno Busooɓe, to Gollera, to Meri, to Dunga Law, to Dungela. Ko on takkusaan juula haa e nder galle Ceerno Hamdu Rabbi to Madina Njaajɓe, haa to galle Ceerno Yaya Ba to Richard Toll. Ko taari ɗum kala ene jeyaa e ngardiini kabaruuji men to leydi Sénégal. Macky Sall, hooreejo leydi ndi, o yaltini décret hollirde kay wonde hitaande hikka nde almuɓɓe janngooɓe école aji keɓata gurte mumen ɗe ɓe inniri Noël e Pakkal bone rafi coronavirus. To leydi Mauritanie, commission halfinaaɓe, taw ko commission jaagorɗe halfinaaɓe ko faati e rewindaade e to mboroso coronavirus yarata nder leydi he, ɓe njooɗiima ñalawma hanki o, ɓe ƴetti kuule kese. Ɗeen kuule noon e nder heen ene hollira tigi wonde hitaande, wonde tigi uddugol école aji, université ji e nder leydi he kala jokki haa ɗo haa 4 lewru janvier hitaande 2021. To leydi Mali, hooreejo leydi ndi hono Ba Ndaw o holliri tigi wonde o yaafiima ko faati e huruma rokkude joom suudu makko ko wiyetee huruma woni statut première dame e rokkude kadi o yaafiima kadi booñ fodde kene qiime 50 millions ponnooɗo waɗeede e junngo makko. Fof noon ko yiɗde kay yo leydi ndi feewa, yo transition kadi rew laawol. To leydi Guinée Bissau, leydi Guinée Bissau, loni holliri tigi wonde bureau ji mum tawateeɗi e nder Guinée Bissau ko ɓe uddooɓe ɗum ko ɓooyata. E nder ɗiin bureau ji noon ko heen biyeteeɗo, ko e nder ɗiin bureau ji noon biyeteeɗo Aristide Gomes, mennooɗo wonde e hoore jaagorɗe leydi ndi, ko toon moltoyi kene wona jooni lebbi 8. To leydi Benin, laamu leydi Benin e gardugol Patrick Talon, ɓe kolliri tigi ɓe mbaɗi reconnaître officiellement, ɓe keɓtini lannda, taw ko lannda dawrugol, lannda lunda Yayi Boni, mennooɗo wonde hooreejo leydi ndi ardi. To leydi Côte d'Ivoire, laamu Alassane Dramane Ouattara, ɓe kolliri tigi ɗo e darorɗe hitaande 2021, fodde million ŋaaji 5 neɗɗo ma vacciné contre coronavirus e nder leydi he, tawa ko bal alda e njoɓdi. To Centre Afrique, ko aset hannde o, ruuma jarribo suɓaade hooreejo leydi e ruuma jarribo sarɗiyeeji leydi ndi kala udditi e ñalawma hannde o. Bisimilla mon e ketki, hotondire, hotondirte jooni jooni, yaañoɗen. بفيض فائض من ذا الأمين. Ceerno Mamadu Ilaahi Rabbana asbil alayna بفيض فائض من ذا الأمين. تقي بل نقي بل عبيد حبيب المصطفى قريش دين Ceerno Hamdu Rabbi. Ɓataake, ɓataake tintinde e ɓataake teddinirde hono almuɓɓe Ceerno Hamdu Rabbi to Madina Njaajɓe, to mbaawi wonde, ene mbaawi wonirde kala, ene tintine, ene teddinire ummogol golle ngam yiɗde mahde hoɗande e mahde jannginirdu e mahde to defte moftetee e nder galle ceerno men, Ceerno Hamdu Rabbi to Madina Njaajɓe. Golle ɗe noon mbaɗata ko yeeso gardugol Ceerno Yaya Ba to Richard Toll. Kala noon jiɗɗo Ceerno Hamdu Rabbi, kala tiitortooɗo ko almuudo Ceerno Hamdu Rabbi, e kala tiitortooɗo ko jowtiiɗo e galle he, e kala kadi mo Allah surani seyɗaane, ene bisma, ene ñaaga ballal mum to bannge peeje haa to bannge ngalu kala. Eɓe tintina kadi denndaangal banndiraaɓe tiitortooɓe ko jeyaaɓe e galle Ceerno Hamdu Rabbi, e almuɓɓe e yewtiiɓe Ceerno Hamdu Rabbi, wonde alet janngo o, eɓe njogii batu pattam limiijo e nder Dakar, to galle Ceerno Yaya Ba to Dakar. Kala noon mo anndaa galle Ceerno Yaya Ba to Dakar, so tawii a noddi ɗiɗo numéro uji, woni 77 556 01 28, ko Ibrahima Jiggo, walla mbaɗa 77 541 37 74, ko Alassane Diol. Kala nodduɗo ɗiɗo numéro uji wonɓe to Dakar, ma mbaaw heɓde heen ko ɓuri laaɓde. Kala kadi jiɗɗo addude ballal mum to mbawɗa wonde nder leydi he ha caggal leydi kala, ko ɗiɗon numéro uji mbawata noddude, jokkodirde e mumen walla jokkodira e Ceerno Yaya Ba. So tawi kadi ko wonɓe to leydi Mauritanie, jokkodirte toon koye Ceerno Boubacar Gaye. Ceerno Boubacar Gaye ko ɓiɗɗo galle o, ko almudo galle o, ko kañum kadi woni hoorejo heblo sukaɓe Afrique sengo Mauritanie. Kala jiɗɗo addude ballal mum so jokkodiri e Ceerno Boubacar Gaye to Nouakchott, ma heɓ hen kadi ko ɓuuri labde. Golle ɗe noon, mbiɗen waɗata koye yeeso teddungal, golle ɗe waɗa ardi golle ɗe ko Ceerno Yaya Ba to Richard Toll. Eɓɓore nde noon ala ƴettuɓe nden eɓɓore so wona almuɓe galle o. Fof noon waɗata ko yeeso teddungal, Khalifa galle o mo Allah ardini ɗum ñalawma hande o, woni ceerno men, ceerno Idrissa mo ceerno Hamdou Rabbi Diathia to Madina Diathbé mo Allah ardini hande, mo Allah waɗi Khalifa galle o. Ɗum noon eɗen mbaɗi erango bandiraɓe musidɓe tedduɓe, enen fof mbadden dando addude ballal men e magol, ɗeɗo golle paytinde. Siftinde on noon musidɓe tedduɓe yettini ɗo ɓatake o, yettini ɗo erango ko musidɗo men sehil men ceerno Boubacar Gaye. علينا بفيض فائض من Ceerno Djiby Sy, gando lasrari, laaɓaɗo ƴewgal, bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. Ceerno Djiby Sy, safriyenke ngana, ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli, omo jogii leɗɗe ɗe ngannduɗaa ene safra heen baŋnge, kene wona 13 rafi, won heen leɗɗe kadi ene safra haa 19 rafi. Ceerno Djiby Sy ene jogii usula, omo jogii pegge ndeen ka e kisal, omo jogii firooji wonande ɗo yimɓe kuutorto, mbele kadi mbaawa heɓde heen cellal mumen. Ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude, ko noon ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi. Sa jokkondire e Ceerno Djiby Sy, ma heɓ hen ko ɓuri labde. Ceerno Djiby Sy ene andina yimɓe ɓe kala omo humpiti listihar, kala ɗo gonɗa sa jokkondire e makko, ma o ƴewane ha wayno kom onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. Sa yiɗi heɓde Ceerno Djiby Sy, taweteɗo to Nouakchott, lamorgo leydi Mauritanie, legal biyetegal Annetet, mbatta ko 0022247228084. 0022247228084. So tawi a yeehi haa to leydi Mali, Nioro Mango, ma taw toon biyeteɗo Ceerno Samba Sy, kanko Ceerno Djiby Sy, omo jogii toon pharmacie makko, ko on hetti heen tonngode on noon, mbatta ko 0022390229471. Siftinde on, Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu, cafroowo, hay so tawi jawmu ari, ene ardi juuɗe ɓole, hootata juuɗe ɓole, so wona on janowo hoore, walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore mum. Ɗum noon, mbadden dando faade Ceerno Djiby Sy. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, eɗen gone hoore biira 12 lewru, 12 lewru bowte hitande 2020. Kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowte he ko musidɗo mon, sehil mon Ghali Abouba, to karallagal to ko musidɗo men, sehil men Saydou Abouba. Hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Sénégal puɗortoɗen Abdoulaye Diouf Sarr, ko jagoɗɗo leydi ndi, kalfinaɗo ko fate cellal aade, kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigi wonde e nder waktuji 24 jeenayyi cakkitiɗi ɗi ko 1328 neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon temedere e yimɓe nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri e nder temedere kala hen jeeɗiɗi piccal 83 ko fiɗaɓe hen 42 ko contact suivi, 62 heddiɓe kala ko cas communautaire ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen 44 kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen e nder mabɓe kadi hen 13 ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango eɓe tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fanna o holli kadi ñalawma hande o wonde e nder ɓe cellano ɓe hen nayo rafi coronavirus o yooɓima pittali mumen e nder leydi Sénégal tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima 17 600 e neɗɗo goto fiɗaɓe rafi coronavirus e nder hen noon 16 059 caframa ha celli paati galleji mumen e nder hen kadi e nder mabɓe kadi hen 349 kawri no Ela Diallo 588 ko ɗum woni e oɗo saaha joni ko heddi e juuɗe safroɓe ɓe cellani ɓe kala nde mbiya yo Allah rokku ɗumen jaam ruttiɓe hen ɓe kala yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen ɓe cellani ɓe selluɓe ɓe ene yo Allah dandu ɗumen e oɗo mboroso coronavirus. Ha joni kabaruji men e demgal Pulaar Macky Sall hoorejo leydi ndi o holori tigi wonde hitande hikka nde ko wiyete année scolaire woni hitande janggetende année scolaire 2020-2021 fuɗɗinde ko ɓooyani ko wonde hitande hikka nde sukaɓe janggoɓe ɓe ɓe keɓata gurte mabɓe ɗe ɓe kewi wiide Noël walla gurte ɗe ɓe kewi wiide Pâques. Ɗum noon tawa kadi ala ko saabi ɗum so wona bone coronavirus ko indira décret mo sifi noon ko hen waɗi haalande nde ko aljuma hanki o ɓayide décret o o siftine o sifi o sifi ɗum noon ko ñalawma aljuma hanki o o holliri noon wonde hitande année scolaire 2020-2021 nde fuɗɗino ko ñande alkamisa 12 lewru novembre hitande 2020 à 8 heures o nde gasata ande o hitande nde noon gasata ko ñande 14 août 2021 sanga 12 heures so tawi ko trimestre gadano trimestre noon lebbi tati kala woni trimestre année scolaire heewi feccede ko pecce tati woni première, deuxième et troisième trimestre ko fate première trimestre noon nde fuɗɗoto tigi fuɗɗi ko alkamisa 12 novembre 2020 sanga 8 heures nde gasoyta ko ñande aset 30 lewru janvier hitande 2020 à 12 heures ɗum noon hawrata ko 361 waktu poɗɗo jangguede so tawi ko deuxième trimestre o fuɗɗoto ko ñande alkamisa 4 lewru janvier hitande 2020 à 8 heures o gasoya aljuma 30 lewru avril hitande 2021 à 12 heures ɗum ne hawra 420 waktu poɗɗo jangguede so tawi ko troisième trimestre o fuɗɗoto ko alkamisa 6 lewru mai hitande 2020 21 à 8 heures nde gasoya samedi 14 août 2021 à 12 heures e ɗum hawra 482 waktu poɗɗo jangguede année scolaire noon hikka 2020-2021 kanko foof mo hawra 1265 waktu poɗɗo jangguede ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jadiɓe halfinaɓe ndenka e kisal leydi wuuro Dakar ɓe hinde digga woni tigui woni hinde digga woni division d'investigation criminelle ɓe nangui ɓe teɓima mawɗo taw ko mawɗo escale mawɗo escale woni chef d'escale compagnie laaɗe diwoje biteɗo Ethiopian Airlines tawteɗo e nder Dakar e gollidiɓe makko ɗiɗo woni complice makko taw ko ɓe o tuuma ɓe o tumda noon ɓe o waddi ɗiɗon magguy, digue noon woni division d'investigation criminelle ɓen noon ɓe teɓa ɓe noon ɓe nanguidama kadi e réseau wonɗo goɗɗo taw ko fedde mawde no fewi yanje nder Dakar dattornoɓe wadde faux visa ji, visa ji ɗi moƴƴani e carte séjour aji ɗi moƴƴani ɓe mballa joomumen ha mbawa jolde eɗen laaɗe diwoje gam yaade ɗanne mumen ɓe teɓa noon ɗum noon tawa ko teɓaɗo on noon mawɗo réseau o wiyete ko inde makko fuɗɗori ko lettre J o yettete ko Ndoyi ko kanko kadi woni mawɗo chef d'escale mo Ethiopian Airlines to aéroport Blaise Diagne mo Dakar o teɓama o kanko e complice makko kadi mo fande réseau nde hollirama tigui ko kanko woni mawɗo muɗum complice ji makko ɗiɗi noon woni tigui ɓe o gollotonoɗo banggue fenade ɗiɗo noon ɓurɓe ɓattade mo hen goto inde mum fuɗorte ko B yettete ko Wadda goɗɗo inde mum fuɗorto ko alkulal ma yettete ko Thiam kamɓe ɗiɗo kala wonduɓe e woɗɓe ɓe teɓama e oɗo saaha joni eɓe tawe juuɗe dadiɓe kamɓe kala noon ko à partir de altine paaɗo o altine e ɓawo janggo ɓe batte déféré ɓe ɓennini hollirama noon e nder losgoji he kadi tawama ko biteɗo B Wadda o ko kañum woni keɗnoɗo ko fate wadde imprimé fewna visa ji ɗi fenade fenade, o fewna kadi carte séjour aji ɗi fenade. Kanko wawata, kanko waɗanno ɗen golle, kamɓe kala ɓe kewi noon namdade kala neɗɗo maɓe mbaɗanta ɗin kayitaji, ɓe mbawa jollude ɓe ɗe laaɗe ha wawa ɗannade. Neɗɗo kala yoɓata ko million ngaji 4 franc CFA nde ɓe mbawa waɗande ɗum ɗiɗon kayitaji. Ɓe nanga noon kamɓe noon koto Addis Abeba, so tawi kay police halfinaɓe nden ka e kisal laaɗe diwoje ngal Dakar, so ronki kay, so tawi kay donkino wawde yitude ɓe. Ɗum noon wona police ji wonɓe to aéroport to Addis Abeba, ko ɓen teeɓiɓe, ɓe jiiti sagataɓe joyo noon ne jogui visa ji, taw ko visa ji fenade, ene jogui carte séjour aji fenade, ko toon ɓe teeɓa na yimɓe joyo, kamɓe kala ɓe teeɓa, ɓe ceena, ɓe tonga ha ɓiici, ɓe mbatta e laana ndiwa ko ɓe gartira ha to Dakar to ɓe ndiwirno to. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar, galle lamorgo woni palais présidentiel mo leydi Sénégal, ɓe koliri tigui wonde neɗɗo goto ɓattiɗo Macky Sall no fewi, tawa kadi koye conseiller ji makko ɓattiɓem, koye collaborateur makko ɓattiɗo mo no fewi. Ene tawe tigui e oɗo saaha joni e Moussalla Thiattude no fewi, e rafi Moussa no fewi, tawa kadi rafi o heeɓimo tan ko ya ɗeɗo balɗe ɓe kaɗan ɗon tan, ɓe kolliri tigui on waɗama nawama to leydi France, tawa kadi koye mbadi évacuation woni tigui nawede safroyede. Ɗum noon hollirama kadi rafi o koye ɗeɗo balɗe tan heeɓimo, ɓe cuɓima noon wasde haalde inde makko. Galle hoorejo leydi ndi foof noon ene ñagonomo Allah moƴƴere nde Allah rokkitamo jaam cellal makko duumigal. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen, Adama Sow ko DN Sow ko debbo, tawa kadi ko joom suudu policier goto e nder wuuro Touba. O teɓama noon, o teɓira tigui ko yeyde drogue mo hinde chanvre indien. Kanko noon hollirama tigui ko ñande jamma mawlude ɓennuɗo ɗo, o resnodirno e policier o, omo yara duuɓi 28, ko joom yummiraɗo, joom sukaɓe joyo. O teɓa noon komo yeeya drogue, o nangga noon, nanggueɗa ko jeede association des malfaiteurs et détention de drogue, tawa kadi ɓe tawi omo jogui fodde 27 korwel, woni corniche de hinde drogue. Ɗum noon caggal kay ɗum noon ɓe teɓimomo tigui omo tawe juuɗe dadiɓe koto tribunal mo Diourbel foti darade ñawede kay teskama te hollirama tigui ko o nanguira ko, ko famdi kala mawleɗo duuɓi 3 e nder kaso. Ko hollirama noon ko ñande, hollirama noon ko alkamisa paaɗo o, o darto yeeso ñaw ko tan tigui wona ñande hen tigui ñawore makko yanata ha laaɓa, o anda tigui no foti visa o heeɓi, no foti duuɓi o leloto kaso. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko aljuma hanki o wonno manditare wattore 59 ɓiwol lawol manditare jibinede hono hoorejo leydi Sénégal Macky Sall. On paami tigui ko aljuma hanki o hoorejo leydi Macky Sall dañi duuɓi 59. O laamima noon, o heeɓi no, kanko noon Macky Sall hoorejo leydi ndi o jibinano ko ñande 11 lewru décembre ñalawma hanki o e hitande 1961 woni 1961 to wuuro witengo Fatick. Ko aljuma hanki o dañi duuɓi 59. Kanko hoorejo leydi Macky Sall o laami leydi ndi, o ardi leydi ndi ko gila hitande 2012. Eɗen mbiya tan manditare moƴƴere, balɗe juɗɗe e battane moƴƴe. Allahumma amina. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar, sen ummima to leydi Sénégal, koto leydi Mauritanie paɗen. Jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade, kañum e gollidiɓe mum ɓe koleri tigui wonde e oɗo saaha mboroso coronavirus nana tigui ɓeydi ƴellitade no fewi e nder leydi he. Rafi o ne doga dogdu fakkinde no fewi e nder leydi he. Ɓe koleri aljuma hanki o ñalawma o goto ko 233 neɗɗo tawa ene gondi e rafi coronavirus. E nder ɓen noon hen jeeɗiɗo koto wuuro Ayouna, wuuro Tentan ko yimɓe ɗiɗo, wuuro Guérou ko yimɓe ɗiɗo, Kay Haydi ko neɗɗo goto, Wadanaga ko neɗɗo goto, Nouadhibou ko yimɓe tato, heddiɓe ɓe kala ko nder Nouakchott lamorgo leydi ndi. E nder Nouakchott kadi teskama ko legal Tafrak Zeyna kañum ɓuuri memede e oɗo saaha joni, saabu ñalawma hanki o goto legal Tafrak Zeyna ko temedere e yimɓe tato tawa ne gondi e rafi o, te yaret ko 34 neɗɗo, legal Lixar ko 25, Dar Naim ko 21, Arafat ko yimɓe 14, Toujinine ko 12, Elmina ko yimɓe tato, Riyad ko yimɓe ɗiɗo, Sebha ko yimɓe ɗiɗo. Ɓe koleri kadi yimɓe joyo e nder ɓe cellano ɓe ñalawma hanki o kawri e lajal taw ko coronavirus yooɓi ɗumen. E nder ɓe cellano ɓe kadi 39 kepti cellal mumen paati galleji mumen. Aljuma hanki o noon koto 1630 e yimɓe ɗiɗo kolkisono tawa ko tumanoɓe wonduɓe e rafi coronavirus en. Ene Mauritanie noon ene yaara e oɗo saaha joni ñalawma hande o. Mauritanie yaara 10 500 e neɗɗo goto winditiɓe doggol coronavirus, hen 7996 keptino cellal mumen, hen 215 kawrino hen e lajal. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen caggal nde laamu ngu teski e oɗo saaha joni mborona coronavirus o ala koyɗe caggal, ko koyɗe yeeso tan, ko yeeso tan o fayi. Ɓe kolliri noon ɓe pelliti jokkude uddugol école aji uddunoɗi kay fodde balɗe 10, ɓe pelliti uddude ɗin noon école aji ɗon kay ha ɗo ñande 3 lewru janvier hitande 2020 ko aljuma hanki o. Caggal kay nde commission taw ko commission jagorɗe halfinaɓe ko fate rewindade e mboroso o, e to yarata e haɓade kay mboroso, taw kadi ko ñalawma hanki o ɓe joɗino ɓe ƴetti nde ɗon affaire e gaddugol hoorejo commission o woni Mohamed Wul Bilali, kañum kadi woni hoore jagorɗe leydi ndi. E nder jonde nde noon ɓe ƴetti kadi toɓɓe tati e mbadi haɓade e salade cargol mboroso coronavirus o. Toɓɓe tati ɗe ɓe cittuɗi ɓe ƴetti ɗon, toɓɓere arwaninde nde ko jokkude kay kuule, jokkude kay gollorade kuule ƴettunoɗe ɗen e jokkude e jonde jagorɗe joɗinoɗe e sakkede nde ko fati kay haɓade cargol mboroso coronavirus. Toɓɓere ɗiɗi ɓernde noon ko ɓeydude kay uddugol école aji ɗi e université ji ɗi kay ha ñande ɗo 4 lewru janvier 2021. Toɓɓere tataɓire nde noon ko ɓeydude haɓade e falade cargol mboroso coronavirus e nder ndina mbadi noon kala mayɗo ɓe kolliri tigi kala mayɗo so tawi kay kala mayɗo e nder wuuro maygo ko nder hen tan ko nder hen jomum wawata wirnede nawtetake e wuuro wongo ɓe kolliri noon saabu kay ɓe teskima daɓodiral kewgal heɓete tigi koye sahaji mayɓe ɓe nawtete e sahaji mawɓe ɓe birnete e saaha tigi mayɓe ɓe keblete kala yimɓe hewɓe ne daaɓe hen tawa saaha ni kamɓe weltuɓe aduna ɓe jomumen gondi koye mboros coronavirus ha heɓaka walla e saaha moɓodire hen e waɗa yimɓe wonduɓe e rafi coronavirus daɓodira e heddiɓe ɓe. Commission noon halfini kadi jagorɗe ɗiɗi e ndina mbaɗi ɓe kalfini jagorɗe ɗiɗi e ɗen golle woni jagorgal kalfinagal ko fate diine e nder leydi Mauritanie e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu ko ɓen kalfina noon ne mbawa toppitade ɗeɗo toɓɓe e toppiten noon ko hay mayɗo goto hoto nawte hankkadi kala wuuro neɗɗo maayi e nder ngon wuuro ko nder hen wirneten hankkadi ɗo kay ha mboroso yara caggal ɓe koleri hay mayɗo goto ittatake e nder wuuro nawte wuuro wongo ɓe toppidima kadi yoɓe toppito toɓɓere ɗiɗi ɓe nden ko yoɓe toppito kala mayɗo yo loote juule tigi e diine islam o yamirni tawa kadi toɓɓere tati ɓe nden noon tawa kadi ene yaadi e dentugol tawa waɗata daɓodiral commission noon kadi ne eri dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala nde pamantaɓe jaɓanaɓe tigi koɓe kaali ko anda ala ko woni darde mabɓe e yidde mabɓe so wona yidde wallude leydi ndi e yidde wallude ɓesgu cargol oɗon rafi mboroso coronavirus. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar galle hoorejo leydi ndi woni galle présidence ɓe kolliri tigi wonde ɓoyata Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ma ƴettu lan mum ndiwok yaha to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire tawtoroydede kay wonde jonde jottudende kay nde oɗon biteɗo Alassane Dramane Ouattara jottoto e jappere laamu woni tigi wiyete investiture Alassane Dramane Ouattara. Alassane Dramane Ouattara noon ko kañum woni nando makko sehil makko hoorejo leydi Côte d'Ivoire kemnoɗo noon ko ɓe kolliri kadi galle lamorgo ngo holliri tigi wonde ko aleta janggo o ummoto to Nouakchott kanko hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o yaɓana Abidjan. Alassane Dramane Ouattara noon koye lewru novembre mayno ndu ko nden tigi o heɓno polgu makko e sumgoji tawa kadi ko gadduɗi mum e troisiéme mandat siftinde on noon siftinde on noon e saaha kay Mohamed Cheikh El Ghazouani nde joɗoto e jappere laamu woni investiture mum kanko Alassane Dramane Ouattara omo jeeya tigi e hooreɓe leyɗele ƴettunoɓe laana mum ndiwok ari tawtorede oɗon investiture Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi tawa kadi ko batto président sappo ɓiwo woni 10e président de la République islamique mo leydi Mauritanie. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen Ba Ndawo ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition yidde makko noon kanko Ba Ndawo ko yo laana tawa ko laana transition kam yo ka koste jaam ka joofa e dow jaam tawa kadi koye dow laaɓal e dow nunɗal ko ɗum saabi noon o salima e oɗo saaha joni statut woni hurum o joom suudu makko fonno rokkede ko wiyete première dame tawa kadi ene fonno wondude e budget muɗum kanko hoorejo leydi ndi Ba Ndawo salima kadi oɗo saaha joni o yaafima fond woni tigi boña mo 50 millions francs CFA mo fonno heɓde o yaafima ha laaɓi o daldi ɗum Assimi Goïta woni cukko hoorejo leydi ndi siftinde on noon Ba Ndawo ha, Ba Ndawo noon haare mum ɓurde mawnude e oɗo saaha joni yidde mum e haare mum numéro 1 ko haɓade kay ko fati e dendagal ko fati e mbuñari e ko fati e borjingol koppereje woni tigi ko wiyete délinquance financière ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni o yaafi ɗeɗo gueɗe kala gam anje kay borjingol koppereje nder leydi he omo dari kadi doole makko ponno dendagal yimɓeɓe juuɗe mumen tuuma e mbuñari kala beele ne mbawa rewnede lawol ñaawe pawe ko foti fawede ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Nioro hono Bouye Haydara ɓuurɗo lolirde Chérif Bouye Haydara Chérif di Nioro aljuma hanki o e saaha kay almuɓe e saaha juuloɓe juma makko ne jooɗi tigi o waɗi khutba makko e nder khutba makko ɗon noon o suuti hen konnguɗi hollirde mette makko kay e oɗo saaha joni e laamu transition e ardiɓe leydi ndi ha tenti kay e ngal ɗo catal tafangal biyetengal CNT woni Commission Nationale de Transition, taw ko setal ngal 121 neɗɗo dartoɓe darde sarɗiyeji e nder leydi hen. O holliri noon mette makko saabi mette ɗe noon ko nder 121 neɗɗo suɓaɓe, hay neɗɗo makko goto ala hen woni tigui hay neɗɗo goto jeeyaɗo e Hama Hulla en woni Hama Lisse en, hay goto hen inde mum tawetake e nder ɓen 121 neɗɗo tawateɓe e ngal ɗon catala bitengal en CNT. O holliri noon kamɓe kala e hewde e leydi ndi, kamɓe kala kadi e darade ɓe e darde moƴƴere no leydi ndi yaari yeeso. Ɓe haɗani laamu ngu yejjitiɓe ha laaɓi siftorani ɓe. Ɗum noon o holliri hen mette makko no fewi ko waɗɗawa e oɗon, ngal ɗon catala bitengal CNT. Ha joni kabaruji men e ɗemngal Pulaar to leydi Mali. Ha joni Mouhtar Wane ko hoore jagorɗe leydi Mali e mbadi transition. O suɓima yimɓe hewɓe noon, tawa kadi ko yimɓe hewɓe o heɓtinaɓe o nomi ɗumen e oɗo saaha joni e poste uji ko wayno conseiller poste uji, wayno cabinet ji, ko wayno conseiller ji spéciaux e ko wayno conseiller ji technique e witeɓe chargé de mission kala. O suɓima noon ko hatanteɓe gollotoɓe, tawa kadi ko mennoɓe gollade e laamuji ɓennuɗi, settanaɓe moƴƴere, settanaɓe tigui gollotoɓe e settanaɓe nunɗal. O suɓima yimɓe joyo hesɓe, o tumi ɗumen, waɗi ɗumen kay oɗo saaha joni conseiller ji makko spéciaux ko wayno goto ene ko wayno oɗo biyeteɗo hen goto wiyete ko Mamadou Touré, on ko ancien ministre, e goɗɗo ne wiye Ibrahima Maïga, on ko juriste, e Baba Dankona, Baba Dankano, on ko juriste, wondude e Baba Dankano ko juriste, e wondude e Mohamed Harouna, on ko économiste, e maître Sidi Haydara, o suɓima kay ɓeɗo kadi, o waɗi ɗumen a conseil ji makko spéciaux, o suɓima kadi ɓeɗo taw ko conseil ji technique, o suɓi ko ɓeɗo hono Gawsu Diarra, ko juriste, o suɓi kadi Sidi Aliou Tena, on ko juriste, o suɓima kadi biyeteɗo Ceerno Bokara Cissé, on ko ingénieur, o suɓima biyeteɗo Dramani Koné, on ko économiste, e biyeteɗo Ousmane Mamadou Konaté, ko ingénieur de construction civile, e Manga Dembélé, on ko ancien ministre, e Sokhna Koné Houleymatou Diallo, ko jandiyanke, o suɓima ɓeɗo, o waɗi ɗumen, ɓe suɓima ɓe, o suɓima kadi ɓeɗo, ɓe jogorɗen a limtude, ɓen o waɗi ɗumen ko chargé de mission, chargé de mission noon o suɓi ko biyeteɗo Sidi Bokum ko juriste, e biyeteɗo Aboubacar Adama Diakité ko juriste, biyeteɗo Mamadou Touré ko juriste. So tawi noon ko oɗo o suɓima biyeteɗo Fadiala Dembélé, o waɗi ɗum e oɗo saaha joni chef cabinet makko to primature, woni tawno on woni golle muɗum, walla mbiyen mo woni tigo gestionnaire des réseaux humains. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar, so no mimata leydi Mali, koto Guinée Bissau paɗen, fedde gotago windere nde loni ene jogui bureau ji mumen oɗo saaha kala nder leydi Guinée Bissau, ha e lamorgo leydi ɓe kolliri noon e ñalawma aljuma hanki o saaha cérémonie mabɓe, hollirde kay wonde e oɗo saaha joni mission mabɓe e mandat mabɓe moɓe dokkano gasi ha laaɓi e nder leydi Guinée Bissau. Ala no ɓe mbaɗata noon so wona ɓe udda bureau ji mabɓe tawateɗi e nder Guinée Bissau, kono noon e nder ɗin bureau ji noon en tawe hen oɗo biteɗo Aristide Gomez, mennoɗo wonde hoore jagoɗo leydi ndi, dogɗo kayne moltoyi toon gam dandude hoore mum guila kay oɗo biteɗo Umaru Sissoco Embaló suɓa ardina leydi ndi guila nden fodde lebbi jeetati joni koye nder bureau ji loni tawateɗi to Guinée Bissau, ko toon o moltoyi e oɗo saaha joni ko kulhuli mawɗi o jogui, so tawi kay ɗin bureau ji uddi ko ganuma mawɗo holto o jogori huccude. Rosini Koulibaly ko responsable représentante woni tigui ko koolaɗo nelaɗo joɗaniɗo koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere to nde loni te nder Guinée Bissau, on hoore mum holliri hen goƴa mum mawɗo no fewi. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Niger paɗen Hamma Harouna ko neɗɗo dawrugol lundiyanke dowluɗo e nder leydi Niger, leydi Niger omo jeeyano noon e yinnoɓe kay jeeyede e gembantoɓe sumgoji hoorejo leydi, kono commission électorale koko waɗi koko sali jeereji makko ha laaɓi, o yalti noon e deƴƴere makko ha laaɓi, saabu gila nden ko deƴƴuɗo ala konngol o haali, kono ñalawma hande o, o yalti deƴƴere makko ha laaɓi, o waɗi erango faade dendagal yimɓe makko, yiɗɓe makko e yaadi makko, nde kañumen kala mbasata découragé, ɓe mbaɗa mobilisé, daro darde poti darade, ɓe mbaɗa ko poti wadde kala, ma o haala mi noon ɗo e yeeso hol mbiri kay mo ɓuuri heɓtinde, mo poti rokkude e woteji mabɓe. Koto leydi Benin paɗen gila aljuma hanki o, laamu leydi Benin e gardugol Patrick Talon, ɓe koleri tigi wonde ɓe mbaɗi reconnaître ɓe, officiellement ɓe keptini kaɗo landa lunda, taw ko landa dawrugol ka yayi boni menoɗo wonde hoorejo leydi ndi ardi landa kaɓe mbiyata parti démocratique. Laamu ku noon heɓtiniɓe, waɗi ɓe reconnaître officiellement, heɓtiniɓe kadi holiri wonde kala sumgoji batteɗi e nder leydi he, eɓe mbawi jeeyede kayi e ɓen biriji, mbawi gembude e biriji mabɓe e kala sumgoji batteɗi e nder leydi he. Siftinde on noon en 2019 sumgoji sarɗiji mbaɗino e nder leydi he, e nden sumgoji noon so wona landa Patrice Talon Kane e landa John Tokson, taw ko ɗofteɓe mo ko ɓen tan kemno yamirore e jaɓanede ɗereji mumen. Ko ɗum saabi e nder suudu assemblée woni suudu sarɗiyeji leydi ndi e suudu suɓanoɓe 2019 e nder temedere kala hen 95 sarɗiyeji ɗin ko landa Patrick Talon hoorejo leydi ndi. Koto leydi Côte d'Ivoire paɗen, laamu leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri tigi wonde ɓe umminima ko fati e vaccination, woni vaccine de yimɓe kay haɓade oɗon mboroso coronavirus. Ɓe kolliri tigi e darorde hitande 2021 dartonde ɗo e balɗe ɗen, ɓe kolliri tigi ma vaccine e nder leydi he fodde million ngaji joyo neɗɗo, tawa kadi ko Allah ɓolo woni gratuite, hay mbuɗu joɓani. Siftinde on noon leydi Côte d'Ivoire ɓe jare 22 000 neɗɗo fiɗaɓe, ko refi o tuggina leydi ndi faade ɗo saaha joni ɓe keeɓi 333 neɗɗo fiɗaɓe, neɗɗo wasɓe pittali mumen e nder leydi he, taw ko coronavirus yowi pittali mumen. Eɓe jeeya noon e leyɗele ɓuuri e nder Afrique du Centre, Afrique de l'Ouest, leyɗele ɓurɗe famdude ko boomi e jayede e oɗon mboroso coronavirus. Koto Centre Afrique paɗen ko aseda hande o 12 lewru bowte hitande 2020, ko hande tigi lan, hande tigi woni Ruma Jarriba udditi ha laaɓi e nder leydi he kala. Ruma Jarriba noon ko 17 mbiri ko ɓen tigi jaɓana ɗereji mumen e ñalawma hande o. Sumgoji ɗi noon mbaɗa tigi ko ñande 27 lewru bowte, sumgoji hooreji leydi e sumgoji sarɗeji kala kañumen mbaddata ñalawma hande o e nder banggue lamorgo leydi ndi. Ko collection ngaji ko guiri gar e wuku yaka kañum tigi woni e nder leydi he. Musidɓe tedduɓe, gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men miñumen Saydou Abouba. Ketki malaki jaam, yo jaam Allah jogomi jogo on.